اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يدي وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين. بسم الله فدير كيام تابيتري اند الله الرحمن واتو عاطف لكل بار وفاجر الرحيم واتو مودي بيبي الرحيم بو هو عاطف لكل بار خاصة. توابي فدير كيما تابيتري اند الله مودي بيبي امران برجاري اند الله دوبو نايفو اما توابي فدير اند الله برجاري اند الله وورتان اهبتا تو كانجون ebi tobbere be man do bihi kana ma kana wa bihi yakunu ma yakunu. Wato kala ko lati pat be mare ko lata ta fubo be mare. Allahu do bodo murtajalu mana Allahu man do wato modi be wi wembinowo to goddo wi numan hala Allah man do o noma o daynata samse o wemba do murtajalu ko ni murtajalu bo inde de hotinire ki artaydum yeso alamin kaku wala ha hunde fere naftiri no be inde Allah do naftiri be mare naftiri be mare den bawoton Allah bo naftiri be mare. Kala wonde ha duniyar do pat andi Allahu kadum Allah mantan gamman kadi wadima wala mo medi wigo inde bingel mako Allahu sedde bo goto tan o wi inde bi ko Allahu hite jippi wulingel daga den kadi wala mo fuditi meti wi inde bi ko Allahu. Suratu Ali Imran madaniyatun wa hiya suratul man mi atani ngol do mari ayaje temerre didi au illa ayatan ko ayaje temerre be ayaje chapan e jenay e jenay. Jomirawi alif lam mim
Allahu alamu bi muradihi bi dhalika be de karfeje. Abdullah ibn Abbas kanko de annabi jo do animo irum karfeje de man ufasira annabi jo do animo kanko kato ufasiri man yada amma arande en ka pat fawati usuwari do be wi Allahu alamu Allah on andi to se o wi Allahu alifi yollo to sappa Allahu deftere do ha allande ifti lamugo do sappa jibrila on waddani de annabijo minni bo muhammadu to ngamman ha ma naji alif lam mim man pat wigo allah alamu bi muradihi do allah buri andugo kanjum buri modi be hisabu kambe bonde be wari bebi kai ismul azami do asura onno ngam jottato alari alifi da alifun da lamun da mimun nai arande ka fadi allah alamu abdullah ibn abbas bin fasiri banu en wido alifi do sappa allah lamu do sappa ragare harfere inde jibril aman mimi bodo sappa aran harfere inde annabi jo muhammad kambe bonde be wari be bi ho mimi do afudira mimi malle nay kambe kam kuje man be nyobba kuje ji man be bolina be nyobba be waylita hunde junne be famditinande amma sanjata manabo kambe bo be wi ho mimi wallo afudira golle endiya to awalleni mimi ka hato nderagare afudiri kam waddu lamu bo atakka do mimi do den aho a alifi orgo kangol bo atakka do lamu do mimi na warti maluna to kambe be wi alif lam mim do ad-dunya al-malu walu dunia ruka se malu fa en yotta ya don taw walu ismul adami alif lam mim mando ha mim ain sin kaf endo be alif lam mim sad en alif lam ra en to irum karfe de do to ton sirru man woni do kandika den aran ka be wibe hebi al malu vurti ado man malu vurti ngam da mimi ahoy alifir attaki mi man na mana da la do bom lu den daga karfe jego se Allah wi Allahu fahin kanyi be wi ismul azami hado woni ngam asifum no baraka yande o waddino leso bilgisa go kanko annabi Suleiman wi o yidi be waddana mo leso bilqisu daga o waray to o wari o silman to o silmi bo memugo hunde mako daga tako ngam man o wi moy waddanta mo leso do daga bilqisu yottai nda o hebi khubaru bo bilqisu do yasi wuro fuddi yabugo koltaji mako ifritun cembingol jongewol minal jinni ngel wi mi waddanan ma leso do gabla an yaquma min magamiga to o jodi daga fajira nabi Suleiman man do hita o mata ko seto nangi sendi chaka o wi jone ne a jota daga fajira hayo go chaka nangi do mi foti mi ronda leso man mi waddana mango na yi ginol kam be sembe kadi sembe on gol hollata to asifun no barka ya kanko on sobajo annabi Suleiman man kanko bo Allah andin mo ismul adami o wi min bo mi waddanan ma leso man to a bamti gite ma a lari hunde hindi alora alorna gite ma ni mi waddango o wi annabi Suleiman ma bamta gite mum lara asama bamti lari bako jippina yi leso man ha yeso mako andube sirruji kenan ngola to ka sembe nafiran no ronda kanko bo so nafiri andan be jami mo do me on
o jangi ha o waddi leso don o wi ismul azami o jangi de de ko moji be wi ismul azam man do o limti kujeji fere wato fere fere tati wobbe wi do nane ma to hunde mauni do sende sada to be wi kaza tan ko moy andi wadata ko to se de be jami mo ha riwaya do o wi ya zal jalali wal ikrami ha riwaya to o wi ya hayyu ya qayyum ha riwaya do o wi ya ilahana wa ilaha kulli shay wato se hatu mere wona jotaka de be luri ay to nanon dum bi hata ko to modi be hisabu wali lari noy be watta be heba ismul adami man do timmudu dum ngam do wi kaza to bo wi kaza to wi kaza to kambe bo nane mat be bole ni man be hauti wodi ko be ustata do bo dum hunde usetende na wane usti to no be watta be wi dole se be bolina bolina alowa man bo to na a usti ha fere na sata ko timidata ko to ngam man se be hoyru dum pat be bolini be be wurtini inde wore be hauti dum pat be wurtini hunde wore jogu se ayya to areggi ni se ga nota tan daga tan shardiji be wurtini man wakati kaza yaha kaza a wurtinta wakati kaza yugo kaza atasba shugulla jiwari mawi himbe hunde sande maunde go sende sada man to sebe wi da alif lam mim non da allah la ilaha don der ko lim der rizul azami man den o wi fahin illa huwa al hayy al qayyum da alif lam mim go da wato allah la ilaha illa huwa da al hayy da al qayyum to ha ismul azami man ko be limti limti do ismul azami do ismul azami salai ku jadi on tan warai hado man to kadi wadi modi be isawo man to be yotti ado e hado man to kadi wadi modi be isawo man to be yotti ado be wiya jotaka da ismul azami se be wallina tan mu dal samuji mabbe o wi allah jomirawo la ilaha dewrete do be henaki la taki godado illa huwa se kanko al hayyu geto al qayyum jalido nazala o jippini mana o jippi jippini nande wore alayka do mana ya muhammadu al kitaba en biinde jibrilu waddi waddini qur'ana man hama ko sayfere ko dede hajeni sayfere sura wol mubol jibrilu man waddan ham bani mara haje wakati man sayfere bo dum aya waddan tamo sayfere bo ayaje kanyum en wino jibrilu man jippi do annabi adam de sappo e didi o jippi do annabi idrisa de nay o jippi do annabi nuhu de chapane joyi o jippi do annabi ibrahima de chapane nay e didi o jippi do annabi musa de temere nay o jippi do annabi isa de sappo o jippi do annabi jonde dubu ashirin de hudu